Ya ke fere ataw nasigo telefon mala goddo wara hosanga nasta wasta mala lara ya ko yoti ta be imbe ko Facebook ko hunde fere dum der modon bimi mari haje be de securiza wasta modon wala ga kode to goddo wari ni ko singa tawa kode ama ga fotay nasta ngam mai hande ni ngaddani on application man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekira be wonda be jengol Plaku TV misilmina ke do modon mi ofnion kala ngon non der duniyaru fu dum der raw modon adamu aruna hande bom ni yaddani en tindinore do application Upload dudbe der modon do nyamto min deede lawol ngol mi tokkata mi securiza WhatsApp am ko Facebook e ko nandi be majum ko da goddo hosi telephone am nasti WhatsApp am dum holla dum kode baawo wakati min ngando video deede ko larani hala min martini be do pirata WhatsApp jimbe ma bo goddo wawa nasalara ko yotti tabe himbe dudbe ne min bi min gerbanebe kode je be ngatta mi bloka warta goddo hota pirata WhatsApp mada dudbe ko sitiri yoto awadi kode man do ko an be hore ma to awadi nasan WhatsApp mada mi jamete kode mai to dum do fero tiri dalila majum dudbe der modon bi min don mari haaje deede application je watta securiza to ayi application je mara di parma je wanai di kode ko shema ko pine ko nandi be majum to awari jotta kam ni ha nasta ko goddo jabi telephone mara ha nasta WhatsApp mara ko galeri lara photo ji mara ko nandi be majum dum waddanai dum kode do me fota nasta handi dum der meden giranon me do dum hunen de wela goddo hosa telephone mara daga hosugo telephone mara ni o nasti galeri mara lara ko photo ji mara ko video ji ko nandi be majum yake fera tawe ngir bonde photo ji goddi dede ma andano dum ha group ji di laftare goddo nasti lari ni setanon me ka fota nay mo mabo hosa nasta WhatsApp mara lara dede ko ngewtiti ta be himbe ngam hande min gaddani application fere dum application wa koyin ka wadugo e den application am belnga Upload ngam mai romi di on batana min akilo boddum hangi on dede application mai do dede dum tammi salorago min noto roben be abonai ha chena min jengul Plaku TV YouTube to an hande on arande mara war gojengul jengul Plaku TV YouTube ma bo ay jino abonai laru sara galdin go mara nyamo yan bindi bindi do bindi zabone ma bo subscribe ala ran kungel fere to mi do ma jalan kungel fere bantale nguru sa mi ma do ma gila yan kungata yan kungata ton se mi ma ngel ma ngel do no katama kala min gadi video fu be ngel bonema notification be kulma min ngel bi video man don nonon tangi jute wadu go like saragal dungo marana non yana alama ko le fere wali like non gara video ji dudde na remodo be fere don gara like amma min ke bay de like banon non min gidi non non dari from video ji mai do imbe dudde don dara video ji mai min gidi kala malari video mai futa sal wada like non mai don der ko beddata encourage go min wada YouTube de publier video mai don gol dayo heba himbe gara ko laro gol boddum amma de ko nasen der video mai mi tingi non non dum warete mai do wode de mi di mi wod ko mi di mi yewta on sedda de ko larani hala dudde der modon non pina jam de ko nandi be majum der balle do ni dudde der modon bolwani min bani message du ko be fere ngimi mabbi di message mu en min ke baami min jaabi en hobe fere bo min mabbi ta message me jugo dede di duudi ko nandi be majum on no jama min kujaji fere fere on ngami ke baami min jaabi on dubbe der modobe fere ha berna biya ko dum mawnitaare ko dum hunde fere na dum mawnitaare na dum kujero fere wato dum buru sembe dum duudu on kanjum wadi dubbe der modon ko ne min dum biya on ton dum mari haaje ngare min gecce on cerdi natugo group amin dum boro 1000 francs ko do yobata min gatan ma group amin je warsam heba kala ko min gatta lo mai futa dum diwa on ngan yake fere tawa ya jami min dede mi mari haje application kaza ma bo kaza no dum warete hedde ko min ganama dum tawa min ngadino video mai no ha group amin je WhatsApp ko sali min gala video mai bo jotta ha min biyo min ganama dum dole min ganama video min kosa wakati musamma min ngada video min ngada editing video mai min jami min dusta sembe majum min an kam ni ko nandi be majum den min ngara min gerba madum e den to min gerba ni wadum fay ma jotta to laari dum aloro jam to min e kaza bon warete kanjum ma mari haje min ngada madum tawa ko dum min ngadani dum kuje man tati ha nyarande go to jami min nayabre to min ganama mo ni sewo berna mi jami ma kaza jabi ya yam be konandi be majum den bo naban bayi ajamiri do be jami bana wala bana chapande jami bana mara min fotami min biya min ganane on fata der wakati re wore yugo dum duudi na dum kanyum tato min ngadana on nonni ataw de video jandi min ngatta di YouTube ko di WhatsApp ko nandi be majum den bo na kanyum tan sukli min kujaji fere fere nandi de sumul laji do yaru kam dalila majum ko ne min no matino min biya mardo haje fu waran min ngatan ma group amin di WhatsApp yugo de kujaji burna fu de jamu to min maydo min arti min ngadi video ji mai ko sali ha WhatsApp ma bo min ngada tindino jamando to don der group mai ne sendiri kala ne min ngadi min gerbi fu alaari de re ko marda haje ma fu dari ma jum kwadi mi matini hande mai do diga hande kala mo jami mi dede hunde fu min nay mi arti matini marro haje fu dum 1000 francs yobata min gatal ma group amin je WhatsApp ka yobi ni asiu tagi diga don kala ko marra haje fu a tawan dum tan group mai WhatsApp aman to ni asalla ke ana tai ko awol na mi yobi mi mari haje na sugo WhatsApp ko a yerba ni mi na yobi na mari haje application kaza ko tingi nore kaza min kediti min nani dum hunde onde min artuno min gadi misali e den bo asalla ke ana sa group mai do ko min jabaki ma ko min keditaki message ma da bo ta bernu ta wi min gadi mauni tare min jabaki mai ko nandi be majum ngandu be der modon do ngir bana mi message ya ke fere goddo fere kuda berna an kam wala ko wala non ma dum hunde nani ma bana yota ko ne dum kugal ngal wallide en ballindira hakkune meden heba kugal me ngal yaa so amandu be der moro be fere pa man tamin de ko min nufoto ma do
nga may do min non ko kawon muñal maran do haaje fu de dey mar haaje ni don jama min kujeji fere fere ma bo kala ko min gadi fu laara dum on gi YouTube wadugo video ji YouTube dum hunde on sande ko min garo min daro min gada YouTube video YouTube min gada editing majo ko nandi be majo ma min pibiya dum amma on je WhatsApp dum secret recording tan min gatta min gara min gada edit majo min germanan ko de amma YouTube on je min gada balle min gada video dum majo be ko nandi be majo mi tammi on pamani am maraybe haaje nasugo group jami je WhatsApp fundani numero jami don numero 1 plus 221 76 96 64 numero amina da maruna nandi numero Sali Hassan mo ngulata kugal may numero mako plus 220 plus 227 76 72 ko min ko Sali Hassan mo matu non fu e ci on charni mabo on andi charde kam no 1000 francs do yobata min gata no gurba min je warsa feba si wuto ne dede ko ne ajami min hunde min keba min depondum min repondum mabo ko min repondum may dum mosa wakati ko nandi be majum tammi on pamani ngam may do se on gadam min ni suru do modon e dilu der video may do gen dede no dum tammi sal wara gum tammi on gijira dede ko bolona no den dum hala upload dede awada sécuriser dede application ji mada watata goddo na sakala application mara foto dum WhatsApp dum Facebook dum Instagram ko gallery e ko nandi be majum ko Snapchat mi tammi on pamani am ngam may do e dilu len gion dede no ga tammi sal wara go yawa sakira bi arande manoni da application je tamire naftirgo ma botin dinir tamay do mbinde application ma do upload nda de application mando de de won der group jamin je whatsapp min tamir ban gon de base manon ba won install dum galton ma bon jaw na sa play store labi application ma dubbe der modon yake fere to min tindi ya play store be do biar mundo sana na be tele charge ko application ma ha play store dalila ma jum onon non der group jamin je whatsapp min germana no base ma do won install dum gal der whatsapp jum won tan ma bo on ba won nasugo ha play store ban tamen gon der group jamin on ba won nasugo play store mi tammi mo fu andi play store ba to nasire play store dum mabita na ke ma wara babal windugo do windanda inde may do mi tammi alaari upload nat dum inde man mi windani on sera don inde may de wurti labdum on tabbitina on bindi exactement ban tammi windiri do se on gada recherche ba to gadi recherche dum waddanen application ji fere fere ji upload may do daddi fere fere am on tabbitina on dirta ke les on gari se ton jottake ha application el gel dangelo alaari upload may alaari de no gel way a tabbitina hangel a tele charge ma bo mi mewa gel bangel mauna buddum heba gion de no gel way mi tammi on dari ndano gel way upload may do mi tammi alaari nda cardinal may do de no gel way a tabbitina tele charge application do ngam to tele charge hangel hangel aya tele charge fere je min tindi mani dum waranta wa dede no marra haja wawan lor wago bawya min dede ko min tindi ma may dum wada e ko nandi be majum se tabbitina tele charge application el gel bawdo tele charge gel atimini awadi a installing gel se awara dede babal ouvre do ma bo open se a mema do majum banni bawdo memi do majum se arena dum waddo ne bawdo dum waddo ne ma se awara mema do do mi tammi alaari do se a mema do majum banni bawdo memi do majum do dum jamma awada pattern ma bo mi wiyete ma dede je awatta sécuriser application ji mara kala application ji mara haje kublago fu dede to goddo wari na senga ni dum hollon kode mai ko dum an mai se awara kode je ande e jidita se awara mema misal ha mi wada je banni asalaari min wadi ni be jami mi confirma mi loro mi wada fayin ma heba be tabbitina e hay mi wadi to jotta se awara mema do do ni mi tammi on daari bawta memi do majum dum waddo noyte do to dum waddani ma do jotta mi fota mi wannan alama didol bodol lo pamon da dum do yabbida a hokka dum autoriza dum a activa kungel lo a hokka dum fudda hugo jotta se mi activa ngel mi tammi on dari mi activi dum warti am ble jotta to activi dum se wada retour bawo wada retour back bawta di back dum waddani ma do se loro mema do fayn ma banni bawta memi do majum dum waddo noyte banni to dum waddo noyma banni da application ji ma da se tabbitina wari a sufti do fu dum hokkata mi fota mi tindina mi didana en kujero didi didol bodol lo da premier deuxième do da dum do upload mai inde application mai do to alaari e yengil boddum da dum do upload da mi wadan tan alama do mi tammi on daari dum wala dum majja kujero couleur bindi fere couleur kujero to se wala memi do application mai banni bawta memi do majum se awara autoriza dum fayma do ma loro activa kungel lo mi tammi on daari activa dum banni bawa activa dum se loro wala retour fayma awadi retour se aloro hala retour de didi banni alaari dum waddani ma do ndado dum waddi jotta dum wima wada address mail koda do yijita kode man heba a wawa na recuperer de kode ma bo patan je awadi ma do gal address mail mada jotta se awara babal address mail lo se awara winda misal mi fudda windugo min ni inde address mail am diga to fuddi windugo ma fuddugo windugo sadi da dum do dum waddani address mail jamma les do sey to mi itti kuje do dum den di wanga to ndaraino les do nda address mail jima nda gotel do mi tammi on ndari kangel mi wawa mi yidi mi naftira min on ndari da dum do mi dimbata to so mari sey mi mema dum kanjum mai tan an bo to fuddi windugo dum waddante inde address mail ma da to dum waddana ma ta bidina windi inde address mail ma da non no woniri kanjum wata mi ko nde mo fu anda address mail mudum to telephone ma da wala address mail to dum manta no ma mi wata dum tana ni telephone goddo wala address mail ba to windi atimini sey awara nda les do habe windi nda do ni sa wala mema do majum banni bawta memi do majum banni deja fuje do timi wadu godum dum do jama application ji toy marra haje kublago jotta nda jotta mi wani sufta nda galeri mi tammi ndari galeri babal photo jam woni sey mi wara mi mema do alama kilewu ngun tan alaari to memi do alama kilewu ndo ni dum kublake mi wani mi dirto mi labita application to fere mi dimi kublo misal mi wani dubita nda all football hangel ma sey mi wara mi mema do kilewu ndo banni
hangil mami kubla kingel semi dirto de application je lutudi application mi mari haje kubla go fu misalu da Facebook do semi wara mi mema do alama clear mai banni mi kubla ke Facebook mi wawan mi dirto mi dabita WhatsApp hato WhatsApp woni misalu da WhatsApp business do mi wawan mi wara kanjuma mi mema do alama clear mai banni semi kublo dum yawo mi tammi on dari mi kubla ke de WhatsApp Facebook e ko nandi be majum ya sufta da application jam di pat majja sufta de application je marra haje fu misalu da Instagram mi wawan mi wara kanjuma mi kublo dum de application ji di mi andi to goddo hosi telephone am ni waway hosa nasta lara ko Instagram am ko WhatsApp am ko gallery photo ji am dum mi yida to goddo hosi to wari hosi nasta ni dum holla on de clear se mara mi memado alama clear mai do banni to yidi do mi timmini wadu go de clear ma do mi timmini wadu go clear ji de application je mari haje to yidi bo tokide ngadana application ji mara mai di pat maji to dawadi atimini yota misale mbawe ngurtone mbani nay ngurtake yota mbawe dabiden to WhatsApp nda WhatsApp business kangi on en gadan no clear mai do yota dum wari mi memi do WhatsApp business do ni da dum do to memi do majum alari dum madaniya mi jami an sey mi wara code dotta dole to mi wara no goddo wara no mi wada de code mai banni ayi dum salake dum holliyam na dum non mi wara ni dum hollam na dum non sey to mi wari mi wadi de ni man no mi wanno mi tammi alari to yota alari nda WhatsApp dum mabbitake amande mi wonnay WhatsApp kuje rochi online WhatsApp wanga nda WhatsApp de GB WhatsApp kanyun de mi kublaki dum to mi wari mi memi do majum banni to memi do majum alari direct dum mabbe take kanyum ko wadi ngam mi kublaki dum amma WhatsApp business kanyum ne mi kublaki no dum to mi wadi mi memi do majum banni ni alari dum waddani am sey mi wada che mama do mi tammi a chumi tanon misalu banni alari sey to mi tidum den dum itto non non application yi luttudi en tindini no de ko larani hala all football da application sori na kanyum di natugo da de application all football to mi wadi mi memi do majum banni ni ma dum waddani am sey dum itti che maman banni den dum itto dum nastoto don lawol ko ngol tokkata ngala nganna de kala application je mata haje fo kublo da dum damata ma to wakkati to mari haje debloka dum akubli to dum a wara na dabita application el mai tan andas do magil banni da application el ngel mai tammi ala ringel sa wara mema do magil banni bawto memi do magil dum waddante dum nyamma kode de mai heba dum tabbitina dum an mai sa wara itta kode de mai dawanno arande sa wara da application je de dum kubli da dido eta mi on dari din dadi do se awara to ida kubli to din se awara itani ta mema do ma ko banni alari do mema alari do mema memi alari mi tiru no fujota to mi lortoto no mi wara mi wi mi nasan de WhatsApp an ko kuje do nda WhatsApp business mai de je mi kubli no to mi wari mi memi do majum ni direct alari dum nasake wala ko yal dum nasate dum jamiyam kode to do lawol ko ngol to kada ngarana WhatsApp mara ma bo Facebook mara ma bo application ji mara di mara haje fu kode warta wala mo foti nasta kala application telephone mara fu yawa sakirabe mi tammi on dari lawol ko ngol ngola tokata wanna de kala application mara je marra haje fo wanna dum ko de warta ko da goddo yidi nasta WhatsApp mara ko gallery mara ko Facebook mara setum jambi dum ko de mai sey mo kolluda ko de mai ma bo sey an mai ngam ko dum an mai to wadi setum jambi ko de mai do mi tammi video no ngol futtan non to rodo sento video no ngol futtani ma ta jitu wadu go like ta sala laari video do hatimi a wada like sera gal dungo mana nyamu a yan ko le fere ngol wadi ni sey a wada like e ko nandi be majum ta jiti abunu goto na bonay no bo to hande on arani mara ru gaje ngol Black TV habdu laaru sera gal dungo mana nyamu a bindi be bindi abone do habda a abona tay jitu partage go ndiyen de video ma do mata min martini on ha bawo maray be haje nasugo group jamin je WhatsApp heba en siwto jotta ka jamo min hunde min ngara min neba min repondai ma ma bo min jabaki ma ko min ngara ma video ma jume ko nandi be ma jume hande dum hunde sande on bawo ma tugo min dani mi roja min ndi WhatsApp mi rongo tamalo mi rowa min adam aruna mi rongo tabu dum mi rowa Saleh Hassan heba min gata on der group jume do heba de kala ko min gerbi tan fu on keba dum nafeto on jami min jami ngada ne on video dum hunde min ganno Sali e ko nandi be ma jume non non dudbe der modon bolwani min do video ngol min gadi ko Sali de ko larani hala connection graphite dudbe der modon getti naftiri be majum wobbe gerwani mi message je yettore mi wadi dum wadi ko nandi be majum ngam min getti on mi keba min kediti message wobbe dudbe der modon wobbe fere bo bi min ngadi am man keftaay de deno dum warete ko dum sargi be ko be don gidi je orange ko nandi be majum ko je nestel ngam mai do mi do tammi mi do taski wala ngol video musamman mi tindino de de ben be ngadi dum dum wala nay on ma mi tammi e shugon problem fo hadi dum wala non e telephone di modon mi tammi tindin ko lawol gol tokkoton ngadon halu wala non de deno mardon haaje fu ngam mai do ngatani mi nakilo bawo video lo yeso min tammi wala ngol video musamman de ko larani hala problem ben be a connection gratuite men sali wadugo e telephone di mu'en mi tammi on pamani am sakirabe ngam mai do on jarama dum der rawo non adam woruna assalamu alaikum.